الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe julɓe horɓe julɓe sakkiɓe muddiɓe jokki endam juuli jamma ndeysan kormi mawɗo jurmi cukalel koltine debbo ciftoriya e boy nelde sukara nelde tufam nelde bisap onon fof moƴƴuɓe on calminama on juurama on mantama on ƴamanama on duwanama hayso koye korka en garte darsumen yewtere korka kono noon haade men fuɗɗade en mbino hanki gayril maghdubi alayhim wala ddallin mbiɗen amin ceerno Ousmane holi sababu sen mbi amin holko firti amin ene jeeya e qur'ana walla jeeyaka hen amin jeeyaka hen kono firti e Allah jaɓan min Abu Hurayrata giɗoma mo jiɗɗa o nde no yiɗi al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam koye nelaɗo sallah sallam wi Allah wi bandiraɓe so haali ko gon qawluhul haq la ilaha illallah wa'dul haq o wi o fecci fatiha o indira fatiha ko juulu hakkude makko e jeeyaɗo makko so jeeyaɗo makko wi alhamdulillah rabbil alamin jeeyaɗo manti kam arrahmani rrahim o jaari kam maliki yawmiddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ko an min diggan ko an min ñagoto ballal o wi ɗum ɗo ko hakkundam e jeeyaɗam ko jeeyaɗam ñaagi fo rokkama li abdi ma sahal ɗum waɗi eɗen mbiya amin mbiɗo yo waɗen sirat mustaqim yo Allah waɗen sirat mustaqim ha mayde ara eɗen goni sirat mustaqim al-Mustafa wiyama wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin rew Allah ha mayde ara holne mayde arata ceerno Ousmane en ganda wa ma tadri nafsum madha taksibu ghadan وما تدري نفس بأي أرض تموت إن غندا ko jogoɗen dañde janngo en ngala ɗo mayata o mayan tabtaka ɗum noon hoto fin subaka aɗa finiri wofde Allah la ilaha illallah muhammadu rasulullah ceerno Ousmane hannde ko joyi korka walla ko nayi walla ko sappo e jeeɗi namde Samba Kane hannde no foti e korka aɗa anndi en jettaki sappo rawde hande ko aljuma bandiraɓe aljuma gidiɗe korka enam holko mbatten juulene al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما الله جولي المصطفى ملائكه جولي مك ان تد موجو جولي ام اورنرا هونكما جولي المصطفى صلى الله عليه وسلم سنو يها ngoja yaha haaju humto bakar yafe bandirabe seylabe sa jule makko gotol Allah jule ma labbe sappo fitu Allah mantuma so Allah mantima so yimbe ñiima ala ko bonnantuma bandirabe seylabe aha e nam so Allah yidima mo yida fara ko bonnantuma bandirabe seylabe e nam adani ko jidda hande ƴetti simore wonde en jitti ayje gonɗe qur'an haala jomiraɗo e nam wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila alkitab la rayba fihi min rabbil alamin de letteruji bindetende so lettere giɗo ma ari ƴetta lettere ɓuccoɗa ɗum jahato neɗɗo aɗa gadda lampa gadda sondel jannganam lettere sambiyel neldi kam ƴamƴamam neldi kam joom gallam neldi kam ɓiyam neldi kam keynam neldi kam urnoɗa lettere haɗama janngude lettere beltoɗa enam no jommana suñu mandaɓi buñowe munni ha so manda o ari lettere o ari beltoɗa so haala jomiraɗo jippima noon haalama noon jangtama noon aɗa foti weltade hede nam أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم
ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد لا إله إلا الله محمد رسول الله so Qur'an jangtama yidde Allah yidde al Mustafa yidde Qur'an yidde dini yidde korka bertama be dilla girma be do gonde be jewna lakara bandirabe seylan non ko pewal ko Allah tan rokka dum ya Allah rokken pewal tawfiq bandirabe seylan enam ken usman hande ko gadduda la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah hande ko ayaji mawde jiwtirten korka odo korka teddirte so holko Allah wi kede kettode deysan bandirabe julbe wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا إله إلا الله محمد رسول الله الله نياوي بندرابي سهلا نياوري مكوكو غوما جوميرا سبحانه وتعالى ويهرن دوسنا الله ودونغان كو رفتينين وبالوالدين ورفتينين يا بوي e bay boy eno ko pori eno ko teddi to Allah woni jinnaabe bandirabe sehilan en kenyaaki bandirabe sehilan anna baad fof ndelira ko goru ndelira ko gele goto yen daw ala ran shirkin on buri suudade e yabbande nyuñu bandirabe sehilabe dun Allah wi wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun كرسما نجولما قد ما فوبر ونك سبي الله بندرابي سهيلابي قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا والمسلمين لا إله إلا الله محمد رسول الله كرسما نجولما حجما قد ما فوف بورك ودي المصطفى إدي ودنم كان ودي بريمير إجول ببندرابي سيلام أينام إما شير نبين كي بدي يدي يا دي فرانس adana mdon sige duddu ngadana kam fado jeewo ciutido ay jeewo ciutido fada makko nano ngadana kam dum jeewo ciutido ngadana kam lembel mo hirade mum ganduda beyim dufi hirade mum ngadana kam fada mum nano walla hoore no mum ngadana kam kala lembel ganda ko belsindido beyne nyaama laccir mum ene sumre ene hoñre ene hebbina lamdam ene takma ene bonire hunde fof ngadana kam dum nam mi wada matal ko ساوي ندل خلق ندل أبياني يا الله يا رحمن يا رحيم كشرك هيا المصطفى بيراك يا الله الرحمن الرحيم الملك القدوس ساواتريك وانا الله أشركني ساوكلي وانا الله أشركني ساتوبني وانا الله أشركني الله بني يافو بقى في هذه الشركة ابن دراب سيلا بينهم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء بكر فوس جوم ما ين حسي يافها هدي الشرك ابن دراب سيلا إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار والشرك كجيم رفيع ولا حول ولا قوة إلا بالله يوم ما جيب الماء باب ما جيب الماء ونحما وجنگ الماء هاترا هاليغولا كالسما ndokka wodbe ndokka nyaagorobe ndokka lele ndokka buuba ndokka kawma ndokka gorgol ma ngoppa bama metinto Allah tagi en hay goto wallani mo hay goto wallani inna Allah huwal ghani anil alamin o sohlani hay goto shirkina bada hen pegol bada hen lohol bada hen dakhin bada hen mude fof yeeru gonda fof ka kullo ndeysan on ji o ƴeewi kam ko suknya on ji o wiccido ndiyam o liggey min on ji o waɗi min ni ɗum ko liggey ndeysan ñalla tan togde won biide mi andi neɗɗo jogui capanɗe nayyi lohol e pibol ɓernde ma deƴata sa wakkilima e Allah mo ganda ɗanuta ko mayata
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده لا تأخذه سنة ولا نوم كم كن لابد هو دفف مالك يوم الدين مالك يوم الدين والله خلقكم وما تعملون والله خلقكم وما تعملون وفي السماء رزقكم وما توعدون ومجيك هو دفف ادعوني أستجب لكم وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم هو دفف جوجي مغسراجي وتلي نكو برنتا ديني منكو نعم so Allah rokki en jawdi ɓurtude mbewen goppen diine bonirɗen bandiraɓe seeɗo kede ko Allah wi walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la baghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha innahu bi ibadihi khabirun basir wallahi qur'an ala ko Allah so rokki en ko ɓurti ko mbewen wontan en bone omo andi ko cuuɗen e ko peññiɗe fof bandiraɓe sehilaɓe nam ما فرطنا في الكتاب من شيء قال كن جدا إبيوال نني القرآن ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا وانا je pense à mon avis je crois je vais regarder je vais voir Allah il faut que intact vérité mon ganduɗa caggal mo vérité wodat woni Qur'an karim bandiraɓe sehilaɓe heɗo haala Allah nantuɗa e halal peewa enam saɗa watir Allah saɗa jokko e Allah enam ceɗo saɗa ummiɓe ɗo paɗen tol وبالوالدين إحسانا إنام ko yamirore Allah o yima yumma yaay boy so goto mabbe nay wi ndeysan natti wawde moyninima hettinima janginima rehima nehima resnima wadanima huudo fu natti wawde so doole donki yo doole kebo la ilaha illallah don o nayi o wonɗo galle maɗo dewel mayma vraiment Samba Diallo ta mamma ti seseke ta mamma di ala fo ko wiyaadi bi hande o leggimi o jelti worode way gondinoro woyen ma taw ko felani yumma kay wi ko jetti faaro wi angel ka kirengel angel jibinta angel ka mala sambiram a nyami dum anka sugnya wona bedanda ko ko sugnyaami taw haydaro wiyaani taydar ngil haabiran o yinno ko so ari aare makko tan gonen sal joddo o gonen cuudi naydi gonen oto o nyamon baali di nyamon suppo tan hay goto o rendata hay koreji makko no yida kanko hay goto yida bernde wawa hay dara wa hen jen hay ano yida wi tan ko salaire ma on mo nafara on jibinta ko moƴƴi o to ɗum ndeysaan debbo ara o huufa bandiraɓe gorko o huufa bandiraɓe debbo o huufa jinnaɗo makko o huufa jinnaɗo debbo jinnaɗo joom galle ma ko jinnaɗo ma jinnaɗo debbo ma ko jinnaɗo ma bamba ko jel ko mawni ko keyne kamɓe fof kon bandiraɓe ko ƴiƴam gotam mbatton rononirde mbatton jokkodirde gonton galle goto galle mon weela ene waɗi qur'ane ene waɗi juule ene waɗi jaale ene waɗi inde ene waɗi diftu nden ɗon hunde fof nden ɗon kuppuji nden ɗon ɓuri nden ɗon torchoji gonton neɗɗo goto ko ɗum islam wi bandiraɓe sehilaɓe enam إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم نعم هرتك ولا تباغضوا وانا بين يهدر بين نعمدر يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم horñam tew bande wona kayne wona ese ayaya an Samba Diallo non an gorko o non piya debbo ƴettuɗa yumma ko ƴettuɗa bamma woro eyda ko suufi ay ko woni ɓe mbi ɗum ceerno Ousmane so neɗɗo gorko ƴettima yummum joom suudu makko o ɓe ceeri hayso ɓe ceerani o waɗi ko boni ƴeew ɓiye ne jooɗi ene heeɗo an ƴettota ɗum a siki ɓiyema harnon woni konngude bandiraɓe e ko wayno minen haaloɓe ceerno Ousmane sa ari galle a foriɓe yimɓe fof mbiya ƴeew baba ƴeew a waɗi yimɓe darsuji a waɗi yimɓe jamma tolde dubago e ba Ousmane he ƴeew jikkuma bonɗo hayso min belaka min jodnata jikkuji galle to aɗa mbiyade ko y a des contradictions entre ce que tu fais et ce que tu dis ɓuri bonde fof ko moƴƴa e grand place bona to galle ma to bonda e bande en bandiraɓe seeɗa oɗo darsu en kaɓani en keñaki ko Allah wi wa bil walidayni ihsana ɓe nayi eɓe gonɗo galle ma ɗo hoto wiɓe uf ko feccere konngol bandiraɓe seeɗa la ilaha illallah hol mbi noon Allah enam
so goto e mabɓe walla ɗiɗo e mabɓe bandiraɓe sehilaɓe faqul lahuma wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima kala konngol kalanta neɗɗo kalanta debbo kalanta directeur kalanta koddiɗo suba ɓurgo hen moƴƴungol kalna ɗum jinnaɗuma bandiraɓe sehilaɓe ko ɗo kaɗen so Allah wurnen jokken e yaay boyi e yewtere korka bandiraɓe sehilaɓe e nam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin